kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandirabe musibiti dube yebi yankobe ayawo Piindi TV on calmina on juram dañi tawi weltare jota do wadande mon Actu People namdare bar ko jamal kisal moni do gondon woni caméra o ko Jibi Dian salminama no fi jurama dum non hande ne jeaka min gadi mon people laji men woni ancien directeur du centre des œuvres universitaires o mo ganda woni Sitor Ndour konko non on wi non o mo ganda woni activiste hono dam mboj e lawol dum non o mo ganda woni Ousmane Sonko so tawi non wiibe tigi non wonde ko badno évacuer wala hospitalisé to en principal ina way non kabar on won riwtube dum min garto hen Aziz Ale Ndiaye wadi golle payodinde de gandan hebe non joni dum no fewi e suudu Allah to tiwa won mamin gartan mon hen Coro Mandela kanyum ko yalti koy inde mum e kadi séjour mom to prison won ko haali hen min garto hen joni boyra so wili jomirado tigi pudorɗen ko avocat gonnoɗo noon gardiɗo Pastef photo hono Ousmane Sonko hono noon Juan Branco konko avocat o noon caggal nde wondano e nder leydi Sénégal taw hewɓe tinani gandandi holto naddi e nder leydi ndi ha waɗi aysi ko ganda ko woni conférence de presse maɓe mbaɗanno caggal noon arrestation woni non client moko hono Ousmane Sonko konko Juan Branco o yinno non ko yaltude leydi Sénégal taw hay goto tinani kono non ene wayno dum laataki konko non o nangira ko to ganda to woni to lawol Mauritanie caggal non ne wonon bonni bonnugol non pêcheur woni non gawowo tigi o wadi non ko ganda ko woni wutteji awobe taw non ko couleur vert o wadi veruji mako o wadi kadi ko ganda ko non application e hoore mako o ko jagirab ko kotto Mauritanie be tottibe be ganda non woni élément duc konko non ko dum wonno ko ngende di jamma Juan Branco non sikkanno ko na way non nadde leydi Sénégal yalta taw hay goto tinani kono sen tumdima non e ko ganda ko woni police Sénégal be kolliti tigi non be mbadino non alerte ko ganda ko woni Interpol Mauritanie e kadi Interpol Gambie firti non ko non wawno rewde e de non leydi hawa yalta leydi Sénégal taw be tinani kono holitama tigi non konko avocat Ousmane Sonko non o accitama hande lundi hande subako tigi o accita ene way non ruttoto to gonda to woni to lidi mokko sen joki people aji di Ousmane Sonko konko gardinor non Pastef caggal non ko dumba holitama tigi non o jabani nyamde o jabani yarde ko dum tigi sabi non ko ganda ko woni wodi hospitalisé to principal do e Dakar kono sen tomni mayte min ecciri kabaro hono sen hebbe ko liti tigi non FM holiti tigi non so tawi wiyamo wodi hospitalisé kono non wona non e strict santé odon hono principal sabu non o wonani ton dum non so tawi ko goddo kadi ko wa hen wonde fof mamin gartan mon hen so wili jomirado tigi ha joni e people men gardinno don non gonnodo directeur du centre des œuvres universitaires hono non Sitor Ndour konko tigi non wata traîner o mo ganda woni wata traîner en justice o mo ganda woni l'activiste hono Dame Mbodj konko non o riwite Dame Mbodj ko délit et diffamation caggal non ne
dambo non holliti ko ganda ko woni non yiyende mo ko e alhaali viol mo tume no hawo nangeno hen konko sitto ndur ko wadi non plainte fewde e dambo konko sitto ndur non o yidi ko ganda ko woni 500 millions namdoto non fawde non e dow o mo ganduda woni non dambo sabu non e wiide non ko itto ganda ko woni dignité mo ko kono kadi o toñimo kadi ko ganda ko woni diffamation tigi o wadi fewde e makko dum non fof non lerte ko le 24 août so wiide jomiraɗo taw non notama Coro Mandela golotonoɗo to Walfu eɗen gandi tigi o dañinoɗo caɗele hawo dumbe no ko alhaali noon groupe toppuka wonnoɓe to ganduɗa to woni to Facebook taw e kala saha secteur no sirlu yimɓe kono kadi nombrano création ngaji kewɗi nder leydi Sénégal ha saabi no tigi on groupe noon waɗano détaché noon heeɓe nanga hen konko mo jeeyno e nanguenoɓe ɓe Coro Mandela caggal ne o yaltini hollitama tigi noon o heptima ha waɗi inde o dañi ɓiɗɗo gorko ha inniri ɗum Seydina Mohamed paix salut sur lui sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon Coro noon o waɗi noon confié ko ganda ko woni Sénégal seeɗo wiidema noon o kala ko musnomo tigi o yettiri ɗum jomiraɗo saabu o jottima hawomo omo simta ɗum e wiide noon kala ko kewi tan o yetti jomiraɗo te kadi o yetti famille makko yetti joom galle makko e famille joom galle makko kane kadi to ganda to woni to prison sa yi o tinani toon ko muusa hay so tawi ko debbo cewinoɗo o wonno e ko grâce à jinnaɗo goto mo tawi toon hoɗo noon Ami Dia oɗon gandi Ami Dia tigi noon jeynoɓe kadi e dumbenoɓe noon eɗen ganduno holko dumbunomo konko Ami Dia wi noon Ami Dia noon wallimo e ko heewi e sangane ganda noon woni no prison o nanki ronkino ni nangude hoore mo konko Coro Mandela ha wi toon buɗɗi kisɗe tigi gasdirten people men ko manore walla min mbiya noon teddungal mangal fewde o mo ganda woni Aziz Ale Ndiaye promoteur lamb konko noon Aziz Ale Ndiaye noon o waɗi suudu Allah mo Tiwawon noon kaggal noon collecte fond mo ganduɗa noon Tiwawon naɓe ne mbaɗanno ɗum gam maari ko ganda ko woni juma mo Tiwawon on collecte ha joni no jokkuno kono Aziz Ale Ndiaye noon waɗi hen golle payuɗende gila noon fudorde jama o ha feede joni jungo makko noon iwani hen hay saaha goto kono noon waɗi ko waɗi marque yimɓeɓe oɗo weekend saabu noon wadde hen ko ne tolno e 500 millions woni feccere milliard tigi omo ganda woni Aziz Ale Ndiaye non waɗi e wiide makko noon kala kaɓe jahata koye yamirode kamɓe famille o foof kamɓe tigi noon e yamirode jinnaɗo men ɓe duttide jomum ko guilane wuuri koye ɗum ha joni ɓe jahata saabi noon ɓe mbaɗi ko wayni kamɓe noon kaɓe almuɓe Cheikh kaɓe armuɓe Cheikh te ko ɗum tan ɓe gonata ha barate kadi ɓe darima noon gam wadde hen kala kaɓe jogui ɗum noon hewɓe joni ɗum e nder leydi Sénégal ni finande banggue yo banko photo ji makko e vidéo ji makko yiyete réseaux sociaux ji ako ganda ko woni statut ji saabu noon weltanade Aziz Ale Ndiaye wonni hollitɓe tigui noon wonde noon omo waɓine makko ene sohla e leydi Sénégal no fewi saabu noon jogotoɓe kasaji men no mbaɗa ɗum e cagarte ne poti noon wattude haqqille e Aziz Ale Ndiaye ko ɗum wonno komin tonganno mon hande people aji men kala ko ngakki hen ñaguima yafuya wona no fanarde wonno ko weltinde mum tatamo rendez-vous ko ɓoyata so wiide jomiraɗo on jarama wonno e caméra o ko Djiby Dieng to monteur ko Ali Fall merci beaucoup. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.